Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yirmande nde Allah rokki min nder mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yirmande nde Allah rokki min nder mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma yan to gummiɗen to de nani kam conférence hanki o kam lettul gadiro ara haqqille ma moƴƴani few ko heccanki wonno eyi ko heccanki heccanki wonno imamu ala hay fuye oppani hay fusi aɗa ɗo hollingen Allah o andini en Allah ko ɗum woni aduna si a woni oɗon aduna a tinna ka diine ma ɗon ko haali ko Diallo mbeɗa yaadi hen ayi neɗɗo ko julɗo tan a wonat julɗo tan pofta alhamdulillah rabbil alamin ye Allah ko jaam alhamdulillah rabbil alamin ko heewi Mali o ala ɗo wona Mali in tout Sénégal ala gorka Sénégal a muusi mais alhamdulillah rabbil alamin ala ala ko konaade yo ya ay neɗɗo wattani mawɗo gonduɗo ay somi haaliki a weltay lewru yiyama alhamdulillah lewru yiyama jango eren juula a haali alhamdulillah rabbil alamin radio ani aɗa yarlo aɗa yaafo radio ani aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa accu taw mi go radio aɗa yarlo aɗa yaafo mi yeeri lim mi hotani Mali ɗo kay mboɗomi ɗo korka Sénégal walla a moƴƴi hal ari a wona on pay kum ka mawɗo kelli paɗo eyi aɗa noon si ali lewru atta haqqille ma o ko journal ari koyɗan nde fof heeli ɗum ko journal janggo ko korka mi yeehi galle o alhamdulillah mi yeehi galle an mbata wona julɗan alhamdulillah wi lewru kay ko alhamdulillah tan poɗɗa fawde hen arayno ko innata ɗo ko inni Allah ko poɗɗinna Allah neɗɗo ka innata Allah ko jiɗɗa no wi alhamdulillah rabbil alamin Ramadan hande tu yo wonta hodde salamu aleykum salam on ñallejo alhamdulillah on jooɗi ɗo ono ko korka fuɗɗi ono hooray janggo ko julde janggo julde alhamdulillah rabbil alamin janggo julde jarama beltima beltima jarama o adu hibar bello wallahi beltima alwa yerrode yafo yerlum ba yerrode yafo makimi hande kay mi welti hande kay to piu o wayto ni kadi to hande ko lewru yiyama ko dañƴa jango ko julde a sikkano jango mi tampino noon hakkilima ko jaaɗo an a sella mbimo sikkano famata aɗo nani lewru mbiyeɗa korka tan mbiyata ma gacceɗa maña ka ko mi yamal joni mi hedde Sénégal ma heddo Sénégal ko jiɗɗa jango mi soɗama jango julde jango bal ana to a sella mi yeehi haɗa faade wonko poɗa lijjide taw ha par ko ɓurɗo wadde o ko jiɗɗa jango en defa maafe enen kay julde ka maafe rek julde maafe mi yeehi nder ande woto yaaro oto fayi Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Assalamu alaikum. wa aleykum salam mam an hotto wonnoɗa ko wañ ton gonno ɗum defannore bottani ɗo wawi ka wañi ɗo mi noddima ha mi tampi min nanani toon e arino haala ka mi ala haalgol haala heew ko kew ɓe inni lewru yiyama hayyo jango ko julde jango ko julde ko won areno a sellani few ko kew jamuga an kam waddi sago ma tara worata an ummoɗon julde kay korɗe mo hoorama fof koro kam foti weltade joƴi an sukko an areno ala gacci ko baba ma o wolantuma gonga o haalat tan komi innay ma ko ɗum woniri argay min dañani wutte ɓinguelam dañani wutte areno mi sooda e melfe o ɓorre tawata kam ɗo areno komi walla ma ko ɗum waɗa sa hine ma tawtam ɗo mbiɗa duwa yawgol ka galle sa hi ma tawtam ɗo melfe ko mbaɗama melfe julde melfe jooɗi ɗon meeɗa yiɗ ɗum mbima Ramadan Kareem. Lewru yirme alhamdulillah Allah yettama de
koni Allah yettama la alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo yettoro galle caggal lewru yiya mbeɗa andi gallam tinani assalamu aleykum Waalaikum salam. Aissat Naam, bam. en mbaɗɗon noon Andi hande arte aɗa welti. ala yi mi weltore kay Allah yettama noon Alhamdulillah. koni Allah yettama la alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah Alhamdulillah. alhamdulillah rabbil Ko alamin heewi ko woni. Allah yettama oɗon jarloɗon jaafo ko jaami garan place ko nani en mbiya lewru yiyama Lewru. janggo ko julde Alhamdulillah. wallahi Allah yettama Ndeysan. Lewru ko balɗe capantati tan. Wallahi muñde fof ko gasata. wallahi Yo Allah hokku men tawede on saha. amin Har yarnare yaafo. Amin. Ko ɓammi wadde mo ɗo e galle he e lewru korka ko. Min ñaagi mama. Sabu nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam Jarloɗa kam jaafoɗa kam. Allah hokku men kadi tawede o saha Amin, wuri. amin, amin, Tawede ya Rabbal. fuufi ɓesguji. amin ya ilahi Ayyo. eyi sukaɓe ɓe noon jarloɗon jaafo Jelim jaagi. oɗon gandi tan lewru korka way musi tasiŋaji fof ne monta bammon kadi on gandi tan oɗon kam mami haalanta mon no mbawi Bami pour yalla dem jaafoɗa kam ni. eyi yerlimu Toni mama ɗo. No woodi. eyi ko noon tan on gadi mi ko kecco ɓerde mi dañani ko ɓuuri mon noon neɗɗo hay dañani ko ɓuuri ɓesmum e galle mum Wallahi de. neɗɗo hay dañi galle mum kayne wurde e galle mum no feewi ko noon tan wawi wurde e galle mum eyi on jarama tan ko noon tan Ko noon ko noon. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sa wondane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah